mami fewjo yaademi madina tawademi muñanama fayedemi kono kudaka nguleki moɗum ɗom kaaji moɗum ma jolde moɗum hadatami daka so cukaku heɓama mango danyama oto hen ko adama yetta طال الله ربي ذي المجيد يزيد كرام شيخ maɗumen an foti bismade men ɗo somin mbi kadi min belti ɗum taw ko haala tan kono kam weltade diwi ɗon so tawi ɓe mbiyaɓe belti ko haala tan kono weltare nde kam so tawi won ko konngol gongol ɓurnogol min beltima ma o haal ɗum jaɓɓude koyngal makko haa ɗo jaɓɓude koyngal ma haa ɗo e galle makko hitande fof minen de min jeeyi ɓeydare o mawde wi kanko de o yii hen ɓeydare mawde no feewi e jinnaɓe amen kadi sifaninoma men ceerno mawɗo ko ɗo idi jippade wuro o wi jinnaɓe maɓɓe cifaninomaɓe wonde nde ɓe ari Pakuru ceerno radiallahu taala anhu ko ɗo adi jippade gila nden kadi min jii nde moƴƴere kadi o wi gila ndenne eɓe jii nde moƴƴere ha hitande ceerno kadi sinci o daka ɗo ha hitande nde ceerno men kadi sincani en oɗo daka Pakuru ɗum ɗo fof moƴƴereji wonɗi hen ɗi ɗin ɗon fof moƴƴereji wonɗi hen ɗi meɗen jiiya ñande fof eɓe jiiya ɓeydare ɗum waɗi noon minen kam ko pittale amen min mbaɗi e dental ɗum waɗi kamɓe surtout kanko ceerno Alassane mbaɗi pittari maɓɓe koye dental ngal meɗen ceedanimo ɗum ɗon min tawno jinnaɓe amen ɗon ɓe tawno jinnaɓe maɓɓe wonno nene am e baba am fof ɓe jahano daka wonno nene makko e baba makko mankatano daka wona ko heddi ko wona noon kisa ko heddi ko ɗum waɗi minen kam ko min eto yimɓeɓe so jaaɓi ɗum waɗi eɓe eto yimɓeɓe so tawi ɓe jaɓani koye maɓɓe eɓe mala min tinno min jagga diine o ɓe tinno ɓe jagga diine o min jagga dental ngal ɓe jagga dental ngal sabu ko ɗon woni gonga sabu neɗɗo fof no andi ko ɗum woni gonga ngal ɗo dental woni gonga wonɗo e ley nge nangue ɗo aduna o wonɗo e less ngeɗo nangue aduna o leydi ndi no woniri sa wonani ngal dental tawa wonani e ngal ɗo dental Cheikh Sirajuddin hay sa woni tijaniyanke hay so a woni tijaniyanke mankora tawa tijaniya ma o no ñawi aɗa mankora non no manki eɗen ñaagui ceerno du'anomen o wi minen ñaaguima ceerno nde du'antoɗa men nde Allah wurtata ɓerɗe amen nde Allah wurtata ɓerɗe amen ɓeyda men yidde ngal ɗo dental min guura hen min maaya hen mi junnata ko ɗo haala o wi o junnata ko hen haala nde wonno nangue wuli nokkuji kadi yaheteɗi no heewi nokkuji jaheteɗi ɗi kadi no heewi ɗo kam ko miɗen ñaagui du'aw tan kam minen ñaagui du'aw tan bandiraɓe amen fof no gari bandiraɓe fof no gari ɗo e ɓen ɗo gila weeli gara ɗo ha kunkande gila weeli gara naaɓe ha e kunkande naaɓe ha fof eɓe ɗo oɗo musidɗo amen komo Mali ko Malinajo ko daka mawɗo o arno o wi o fadda daka o wi noon o fadda daka Pakuru o ha ɓenna gila nden eɓe gondi ɗo e makko joni noon so a yi ɗum immiɗo Mali ari daka mawɗo aroy faddi daka ari kadi fadi daka Pakuru gonɗo Pakuru ɗo walla gonɗo Gure Seraji gonɗo Pakuru ɗo walla gonɗo ɗe Gure Seraji ɗo ronka arde ɗum daɗi hawni oɗa ko Allah holli ɗum ko ɓeɗo jiyani ɗum mbeɗen ñaagui hen du'aw no feewi ɗum noon emen ñaagui hen du'aw no feewi nde Allah wurtata dental ngal nde Allah wurtata dental ngal ɓeyda daranade daka o ɓeyda dental Pakuru ngal ɓe ɓeyda daranade daka Pakuru o tan jinnomi yettinde ceerno ɗum tan o yinno yettindema ceerno ñiraɓe kam aɗa andi ɗumen ɓiyam goto on kanko mo Kolda o ɓiɗɗo makko goto o noon nana Kolda ɗono machine o namno ɗo wadde révisé mo wondi ɗonno machine o ɓe nawi ɗum toon ɗum fewnite timamo en juurima mo alhamdulillahi rabbil alamin des Allah rokki ɗum neɗɗo de so Allah rokki ɗum o yii ko Allah rokkimo ko o yii ko Allah rokkimo ko o yettiri ɗum Allah o tabitini ɗum kanko tawi ko tawata ko omo yeɗa kankone kanko tawata ko omo yeɗa kankone
nema o no jokkiri nema o no o jokkiri nema so yettirama Allah tan koko jokkata nema so yettirama Allah tan koko jokkata so majjinama noon ubbama taƴa ko haali ɗo ko yettirde Allah nema mo Allah waɗi ko haali ɗo ko yettirde mo Allah ko Allah waɗi ɓuri mawnude e nemaji ko nema l'islam ɓuri mawnude e nemaji ko nema l'islam ko ɗum noon o haali ɗo en kaalino gila nane jotondiral men e ceerno ngal ko sabu Allah so ɗum noon jarani neɗɗo sabu Allah jarani neɗɗo ha o wi kanko o fondi hen ko fittandu makko kadi ɗum yimɓe ne gandi ɗum kadi yimɓeɓe ene gandi ɗum hayso wiyano noon on neɗɗo tawata ko kawridinaɗo alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo kam ma woda ko waɗi tan neɗɗo kam ko ma woda tan ko o waɗi o waɗa ko nafatamo o naftoro walla o waɗa ko loratamo o lororo so tawi noon Allah wurtima wadde ko nafatamo ko nafatamo on yo yettu Allah ko haali ɗo ko noon ko wurtede e wadde ko nafata ɗum a tawi ko moƴƴi a felliti annene abbade e ɗum tawata a naati e walladina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim tawɗa naati e ɗum a tawi jinnaɓe ma e moƴƴere a felliti abbade ɓe ɗum Allah wattete e maɓɓe hayso tinnare ma nde timmani tinnare maɓɓe nde ko hankadi ko tinnare maɓɓe nde teskete andi ilhaq kam eɗen gandi ko wiyete ilhaq ko ittede e nokku gonɗo caggal watto yo gonɗo yeeso mum yegitine toon o wi ko alhaqna bihim ɗo gonɗa ɗo haysene woɗɗi a ƴettete ɗon tan batteɗa to ɓuri ɓallade to ɗum waɗi so neɗɗo tawi moƴƴere yo jokku tan ala wostitade ala yeccitade ko jokkude tan enen fof yo Allah newnan en no topitoriɗen ɗum no jokkirɗen ɗum bi jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam enɗam ɗam kawruɗam ɗo fof kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe ceerno wi galle o e enɗam hawruɓe ɗo ɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe en jettiniɓe kadi calminali ceerno ceerno ne salmina on ne juuro on ceerno ne salmina on omo juuro on omo nelda on du'a omo ñaago on du'a yo Allah jaabu du'awuji makko e men yo Allah timmin anniyaji maɓɓe e men enenne yo Allah jaabu en du'awuji men e maɓɓe jahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim o wi omo weltinirma wonde ko almuuɗo to o yetti e almudagal to nde weeɓani yottade sabu ceerno Alassane kanko tan goto yimi o yii ɗo o dari e yidde ceerno ɗo yottade ɗon almuuɗo weeɓani kanko to bangal ziyaruji to bange yaade ziyaruji o wi ceerno ziyara makko yonimo o wawa yaade ziyara goɗɗo ziyara ceerno ne woodi dawol gesa ceerno nyande fof ɗo dawe ina dawe nyande fof ko ɓe dawoɓe ko oto ɓe dawrata ɓe jaha e keewal kadi e keewal ndiyam fotani noon so wi'ama ko dawol ala gadoytoɗo ɓe toon
ko defete toon dawoɓe defante kamɓe ɓe jeyaka hen ɓe limani toon koye maɓɓe ko golle ɓe jahata to ceerno men so yahama hayso a yiɗi wallude mo o yotto ceerno o jaɓata yaha o yotto ceerno walla kalana ceerno ceerno Alassane no ari no ardi e dental mum taw o yiɗa ɗum ko sera ɓe o wonta o heewi joɗade jamaka ko heewi fof to sera ɓe gonata kala nde ceerno wi goto fof yo anni yo haaju mum ceerno du'i ko ɗon ɓe jaltata ɓe jola e oto ɓe garta ceerno namnoyo kabaru maɓɓe pour bottari maɓɓe wi'e ɓe kooti ɓe garti ɓe jahanani toon ñamde ɓe jahanani toon ceerno yiyaɓe ɓe jahata toon ko almudagal mehal ɗum noon ko noon wayi omo ɓirri ɗum jinnomi haalde ɗum taw ceerno Alassane tawaka ko noon tawde Allah addi ɗo haala ceerno no du'ani ceerno Alassane du'a o kadi no jaabi eɗen ñaagui ceerno yo ɓeydanmo du'a o ceerno Siraji ceerno nde wonno haaju mum fof ko mba gesa ceerno omo walli toon ceerno Siraji Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tan ko haala ɗo ko ceerno Alassane an ko imam amen ko almami maɓɓe Grande Mosquée Pakour kan woni almami juma mawɗo ɗo Pakour ɗo no ɓe mbini enen kay depuis men mawni kamɓe de depuis nde ɓe mawni imo halfi men omo halfiɓe to bange diina ko ɓe yi golle makko golle diina golle to ngesa golle ceerno meɗen mawɗo ko ɗi tati ɗum noon omo wakkili hen no feewi donc no ceerno ɗum noon on saha ceerno ɓeydumo ñaganade ɓeydanamo du'a par ce que almami timmuɗo sabu ko almami timmuɗo qualité almami fof omo jogui to juulirde wattuji jowi ɗi to ngesa to galle makko programme waɗi Madina Gounass so tawi programme jogama to ceerno noddi ziyara koto ngesa ceerno yahde mo haala ɗum to juulirde mo tinna julɓe ɓe waynoɓe mo yaada e parɓe yaade o yaada noon e yiɗɓe yaade ɓe imam ko neɗɗo muñƴo kala kadi ko almami muñƴo yaƴƴo kadi minen ko ɗin qualité ji mi andiri kamɓe ko ɗiɗo ɗi sifaji ɓe gandi ɓe ñaagoto Allah yo Allah ɓoynu mo ɓe ñaago Allah noon yo Allah ɓoynuɓe ɓooya me halfade o ɓooya ɓe halfu ɗo Pakour ɗo tawi ko mami haala ɗum ne e yeeso makko ɗum o yinno haalde e yeeso makko yeeso ceerno yeeso ɓeygure makko yeeso kadi ɓesgu makko miña makko kadi Moussa wakkili buy to Daka omo wakkili no feewi to Daka ko makko woni mawɗo amen toon to banggal organisation mawɗo maɓɓe to bangi organisation Daka inchallahu taala ɗum mino ɓeyda ɗum o wino o ɓeyda hen no feewi nani fewjo yaademi Madina tawademi muñanama fayedemi kono ko Daka nguleki moɗon ɗum ka